Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe janggiyankoɓe, ena wayno kadi en garti e windande men hande. En jangguino fa jorɗo. Ay fa jorɗo ene nandi e qafara. Ay fa jorɗo ene nandi e wow. Ay wow ko les fayata. Ay fa jorɗo abbo dow seeɗa. Ay qafara hofo yaha dow, ko ɗum ɓe certi. Hakkunde wow e fa jorɗo e qafara ɓe nandi, teskuye may won hen moƴƴi. Wow fayo fa les, fa jorɗo abbo dow seeɗa, qafara ɓura abbade dow. Hande noon ko qafara o jangaten. Mi winama noon qur'ana arab kamɓe nandi masde to bange polle, to bange siddaji kamɓe nandi ɗum. Joni noon harfere nde mbaɗande 5 dow, hakkude 3 les 4 wona poɗoje. Bisimillah jangen. Qur'ana arab ummoto ko bange ñaamo faye bange nano, wadde dow ɗa qi qu aq kowal aq sidda. Hakkunde qan qin qun les polle qa mbiya qa fooɗi ko fooɗimo allif taƴƴo. Qi fooɗi ko fooɗimo yanara. Qu fooɗi ko fooɗimo mbiya wow taƴƴo. Qe fooɗi ko fooɗimo mbiya yanara allif jowiɗo. Bismillah jangen. Qa qi qu aq kowal aq sidda. Hakkunde qan qin qun les ko polle qa qi qu qi ɓamtu qa qi qu aq kowal aq sidda. Hakkunde qan qin qun les ko polle qa qi qu qi. Timmi. Ƴettu kuƴol ma e karne ma mbañotoɗa janga ɗigga. A hoolaki hoore ma ƴeew camorɗo ma ɗakkoɗa sara makko o holluma o walluma ha jiiya lawol. Aɗa yaman walluma mo saggitma, noddu hen 00221 77 906 14 81 mbaɗa yaya mbaɗa li jiiya WhatsApp o caggira saggere ma. A saggani ko ɗum jinmi. Yo Allah wallu, yo Allah nawnu, yo Allah reen. O ko musidɗo mon, giɗo mon, almudo mon nder e bowal, Yaya li kono Sénégal. Alhamdulillahi rabbil alamin. On jarama, wassalam.